Mun fayno yettare moɗo e mbiyamo yalla no tawere o samu wuro e meɗen ustay jam bo har mboɗo jogiɗo hen namdede mi jiɗi namdade holnde suka yonta windade e fedde hen. Assalamu alaikum bandiraɓe mon calmina mono fof goto fof inde mo yettode mum oɗon mbiya julmo wuuri moon oɗon jarloɗon jaafo yo Allah hokken tawde oɗo saaha mo wuuri taw enen fof eɗen ɓeydi en gussaki eyyi ko artude namdal magal jiɗi eyyi kala suho kam kala neɗɗo timmindo duuɓi 17 omo foti sodde ko wiyete catal membre eyyi omo foti sodde ko wiyete catal membre ngal jarata ko 5 euros eyyi ɗum ko kala ɗum ne waɗɗi kala timmiɗo duuɓi 16 ene waɗɗi ɗum eyyi kadi ene waɗɗimo fiide eyyi mboɗo sikki kam neɗɗo kam mo gollaki mo dañata haydara wiide ɗum yo sod carte membre 5 euros waɗat ɗum caɗele kono kam loi o wi tan ko kala mo gollaki kam on kam fotta fiide haydara eyyi ko ɗum woni loi o mo fiya mo gollaki fof mo liggaki fof fiyata haydara eyyi kadi ko koɗɗo ɗo tan foti fiide walla hay garɗo jillu. eyyi kala pullo garɗo ɗo e leydi ndi so woni o ari ko jillu walla o ari ko safrade walla o ari tan ko jooɗade jaatigue makko ene foti gandanɗa hoorema windudemo e batu gadiɗo jaatigue makko ene foti windudemo e batu gadiɗo pour windare kam yimɓe foti gandi neɗɗo kam ene foti tawtorede alay saago eyyi ene foti taw jomum kam ene foti tawtorede alay saago eyyi so tawi a wona celluɗo fedde nde ne wawi walludema e safa eyyi so tawi ko o ari ko safrade o wallirte ko kono ɗo gandanɗa hoorema ɓiɗɗo gonɗo ɗo no wallirte ni bindiɗo no wallirte ni kanko ko noon o wallirte hay paltolgal gotol ala hen so tawi rafi makko gandanɗa hoorema ene namdi fireji kewɗi ɗum fedde nde wi ene wawi gandanɗa hoorema wawi waɗanede ko Allah wawani juulde on wawi waɗanede ko Allah wawani juulde e cata ɗe foof eyyi on wawi waɗanede ko Allah wawani juulde e cata nde foof on wawi waɗanede ko Allah wawani juulde ha e cata ɗe foof so tawi o windaki noon o wawa dañde hay ballal gotal e fedde nde ɗum ko so tawi o windaki eyyi kadi tawi no liggaki fo tawne heeɓa disoccupation ne wawi fiide walla no foti fiide eyyi ɗon loi o wi wonde ko kala tergal keɓowol hunde tergal keɓowol hunde ko wayno yeyde walla jeygu walla liggade walla business walla ko wayno case intégration wonno kono no mbiruɗa ni ko wayno mobilité disoccupation ɗum ene waɗɗi jomum ene fiya lewru foof 5 euros eyyi so tawi noon joomum liggay taw ne wonde famille mum noon no